tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbaxna dow mbaxna lesa fonde sammali jeryila bamambe teccana bo wela jowela akana pe bo xoma ngabu kon waktu yoni hato sewnde kame korkoƴela ene jiya e kabruji mena batu jagorɗe hanki horejo leydi ndi holliti vaccin gam haɓade oɗo henna mboros diñiɗo e leydi Sénégal jogori wadde koɗo e mayirɗe nduɗo henna lewru to leydi Mauritanie koɓe temedde jeegomo heɓɓe baccalauréat mumen yaroɓe duuɓi nogas e joyi ɓe jogorani yaade to duɗal e jaaɓi ha tirti hanki kolliti mette mumen to leydi Mali ba ndaw ko horejo leydi ndi ƴetti laana mum ndi o subaka hande o yaɓani toon to Nouakchott gam jillo cehilagal jillo ñalawma goto to Guinée Conakry ɓeydi nden ka e kisal kame cehilagal hakkude muɗum e leydi Sierra Leone ɗum jeeyata sababu horejo leydi Sierra Leone ma wat jillu mum toon to Guinée ñande sappo e joyi nduɗo hen lewru to Togo ɓeydi nden ka e kisal banggue hirnangue nokko biyeteɗo Kujori koninkoɓe yonɓe no fewi gam heɓanade seɓɓitiɓe to Burkina Faso koninke mo hinde gendarme wasi fittande mum taw koye fiyande hakkude mabɓe seɓɓitiɓe e nokko biyeteɗo owo horejo leydi France joɗodima ñalawma hanki o e horejo leydi Burkina Faso to Guinée Équatorial ha to Congo kame leydi France ha toon to Arabie Saoudite kame Turquie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danowal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa wali kodonteɗo golli koro sama Ramadan ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago ɓe ngala maniyo ɓe mani mumen moƴƴani joguiɓe maniyo cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra jomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene safra musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi omo jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisalla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala neɗɗo to woni ceerno Djiby Sy ene wiye neɗɗo kala to mbawɗa wonde e leydi oɗon mbawi gollodade ha jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu keddiɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy dendagal rafiji ɗi mbawɗa wonde so tawi a yennama ka miskino Allah mo safroma ha mbiya wen so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗi woni ko safrita Allah me o keddiɗo kala mo safroma ha jittuɗa hoorema no hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ene tawe to leggal nettetta sara jeere nettetta so tawi ari a yettima ɗon so mawɗo so suka so pullo so capato so sarkulle mo mbiɗa base ceerno Djiby Sy foof ma holle ha no hannirta ni dendagal legal mbawɗa wonde Nouakchott sa ƴetti taxi a wi ɗum yo nawe to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 47 22 80 84 to leydi Mali kadi omo jogui toon base makko e français makko woni toon ko miñi ko biteɗo ceerno Samba Sy wonɓe to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiye en mbadden damɗo faade makko. Docteur Djiby Sy safriyanke wittiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen Docteur Djiby Sy kumpitiɗo ñabbuji cuumiɗi e ɓalli jogiiɗo pharmacie ji mum yogay nokkuji ceertuɗi ngam wallude yimɓe no ceertire caɗele
Sari hatu Tambakunda legal Sari Isa Sara Juma Mawdo matodon tableau tawdo ene winda hen safriyen ke ngana kettina do windere de kala docteur Jibiso tawetedon ko biyetedo Makkaban Sari hatu Kidira Sara Juma Mawdo no Kidira matodon tableau Mawdo ni winda docteur Jibiso safriyen ke ngana kettina do windere so tawi ari hatu Dakaru lamorgo leydi Sénégal ajeti bisa wilum are temba waɗɗani woyndo hettinandu e nder oɗon diwan rudde boon ma tawɗon docteur Jibiso ene wonde Baba Dia docteur Jibiso ene safra fibron kiis nema prostate hernie hémorroïde ɓandu wuloru ɗocco dumingo keceji musoje ɓuɓri kono ne kadi ɓandu jaɗɗoru foode docteur Jibiso ene safra neɗɗo cimmiɗo huɗo bonko walla ni cigarette ha naate ƴiƴe muɗuma docteur Jibiso ne sammita ha laaɓa kono kadi docteur Jibiso ne jogui siroji ballitoji gorko taw kadi ala rewama ɗum noon jiɗɗo hen ko laaɓi kala waɗata ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00221 78 353 28 92 walla mbaɗa 00221 77 924 16 81 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00223 70 85 72 47 docteur Jibiso safriyenke ngana kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe tedduɓe nasande sappo e go jolte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go yonti kumpital min ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba so tawi ko jagorɗo kalfinaɗo cellal balli mo gendi leydi Sénégal woyi wadde e kala subaka holliti subaka hande o woni ɓen ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo hen boros koɓe ujunnaji ɗiɗo e temedde jeetato e capanɗe jeegomo e neɗɗo woni ƴeewaɓe tawani gondi e nder ndeɗon limore ko temedde tato e capanɗe jeenayo e tato teskama ɓeydogol raɓo e nder leydi Sénégal capanɗe jeetato e jeenayo ɓen ko tumanoɓe ene memodirno e wondunoɓe oɗon ñaw so tawi noon ko temedde tato e nayo ɓen ko raɓaɓe andaka raɓɓi ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e jeegomo keeɓi cellal mumen subaka hande o capanɗe joyo e jeegomo oɗo sahane Moussa no fewi sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen kene fotta wonde temedde jeeɗiɗo e nogas e nayo gila rafi o naati leydi Sénégal ha yettiɗo hen woni ko wasi pittali mumen oɗo saha mo gonɗen kene wona ujunnaje nayo e temedde nayo e capanɗe jeenayo e ɗiɗo neɗɗo tawete e cuuɗi safara ne keɓa safara mumen ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal caggal nde wodduwani gonnoɗo jagorɗe ko fate banggue pinal kame ñeñal caggal nde wasi fittande mum e yontere yawtunde wa arti e jertinde e rentinde yimɓeɓe nde mbawata rentade oɗo hen ñaw boros taweteɗo e nder leydi Sénégal kono ne kadi o wakkili wonde jagorɗo kalfinaɗo cellal balli kame jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ngaalu kame jagorɗe yaadiɓe oɗon fannu kala nde ɓe mbattata haqqillaji mabɓe no fewi gam findinde e jertinde andinde yimɓeɓe ɗo tan e mayirɗe nduɗo hen lewru ene gasama vaccin gam haɓade oɗo hen borosma fuɗɗo e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen sen jeeyi ha toon to Kidira nayo nangganoɓe nogas ha nogas ɗiɗi lewru mayduɗo hen ɗum nayoɓe tumaɓe toon to Kidira ene jeeya e fedde Katiba de Massina woni yaddiɓe Amadou Kofa koye ɓen ɓe tumano taw hen goto wiyete
ko Demba Sow ne wonde Amadou Bori ne wondi e biyeteɗo Diallo Belko kame Siradio Labora ɓeɗo hen tato beddama hanki e kaso caggal nde ɓe ketta ode saaha mo gonɗen caggal nde ɓe tuma koɓe yadiɓe Al-Qaida kam e fedde wiitede Katiba du Masina taw ardi ɗum ko Amadou Kofa ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en gartu ha toon to sud sarɗiji ndu leydi Sénégal subaka hande o nden ka e kisal ɓeydama toon no fewi ɗum noon ko caggal nde sarɗi yankoɓe nodda nde mbawata ar toon sanga midi ɓennuɗo hen o beele wawde ruttitade e miijoji ko fate banggue mo tuuma ɗum oɗo hen Ousmane Sonko sarɗi yanke mo wawata nottoyade taw ko ɓen loskoɓe ɗum caggal ne ɓurni oɗo hen wutte teddungal woni wonde ɗum sarɗi yanke dibité ɗum jeeyi sababu maɓe jurni to hande so tawi wuttema ko teddungal ma itte walla ala ko wawi hen wonde kala ɗo tan e yeeso ma yimɓeɓe ganduɗoma ha joni koye Sénégal keddoɗen koko fati e banggue Sonko tan to cité Kergorgui eɗen gandi otoji duppanoma toon ɗin otoji duppanoɗi toon noon hen goto nangaɗo biyeteɗo Mouhamadou Ndoye hanki caggal nde dari e yeeso loskoɓe wo holliti wo nimsani e ko duppi ɗiɗon otoji go tene kadi ma o won hen woni tan mo wat assumé ɗo tan ha ɗo haaɗi kala ɗum jeeyi sababu noon o holliti wonande landa makko landa Pastef ne ɓuranimo kala ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen wa ala hen hay nimsa seeɗa siftinde on kene fotta wonde 4 e ko fawi suka walla ni 9 e go suka nanganoɓe kala ha hande ne tawe e juuɗe ɓe dadiɓe leydi Sénégal ha joni keddoɗen koko fate banggue Sonko jeeyi sababu hanki fedde wiitede Y'en marre kame Frappe France dégage kamɓe kala ɓe dañino huccodirde e ɓen jaydiyankoɓe ɓe kolliti ɓe garti e lugguiɗinade seeɗa ko fate banggue caɗele leydi ndi gam hollirdeɓe ñamde ne satti e leydi ndi safara ne satti e leydi ndi no leydi ndi joguirani ne hiiɗa ha ɓurti ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi oɗo saaha ɓe erima khalifaɓe diine ɓe kala ne mbawata haalde ɗeɗo hen gueɗe jahoje e leydi Sénégal ko konguɗi mabɓe kamɓe Y'en marre ɓe kolliti hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ɓe jaaduno e mum tan ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 guila nden noon hakkude mabɓe gasi ha laaɓi ha wi ceer oɗo saaha mo gon ala ko woni hakkude mabɓe haydara kono kadi ɓe erima wonande tambiɓe ñawoje leydi Sénégal ha tenti procureur de la république nde wawata wadde gueɗe ɗe kala e dow lawol taw ko ñawore labtude nde yadani e dawrugol ko fati eɗo hen mo tuuma ɗoma Ousmane Sonko jomen haqqillaji noon mbawi ruttitade e konguɗi mabɓe ƴeewa so tawi koɓe kaali ko noon walla wona noon ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en kaala ko fati e jangde so en garti ko fati e jangguinoɓe to lycée Pikine kañumen oɗo saaha mo gonɗen kolliti ɗo tan e yontere fande koko guddata demuɗe mumen natana hofgo juuɗe balɗe tati ɗum nan jeeyata sababu ɓe kolliti wonande ko kamɓe tigui ɗowna ko fate banggue kawguel guel hinde bakkalor yaggel nden haɗo ɓe keɓani kene wiye ɓumtirde warñede mabɓe ɗum noon so tawi ɓe keɓani ɗum koɓe natanoɓe hafgo juuɗe ko fati e banggue suuɗo nawde gueɗe kaɗaɗe jeeyi sababu ko fati e trafic doñeɓe taweteɓe to ñoroteɓima kene fota wonde koliji jeetati ɗin koliji jeetati ɗiɓe nangi ɗi jarmuɗuma ma won taw woni hen ko huuɗo bonko ko ma won kene fota wonde 32 millions ko préje France CFA ɓe erima population nde wawata waddude mabɓe jungo e fandu gam haɓade ɓen dognoɓe gueɗe kaɗaɗe ɓe jagui toon bidon goɗɗo so tawi kala rendinam ma wonoy 4 kilo sen garti e jertinde wonande tambiɓe weeyoji ɓe kolliti finoɓe e maaje kaɗɗe ɗe Dakar ha faynma toon to Casamance ha fayma toon to dargueja dande maayo kala ne mbawata rentade ma maayo ngo finnu no fewi ma waɗi hendu kam e ben peƴƴe mawɗe no fewi wonande ɓen awoɓe ne mbawata rentade ɗum noon fuɗɗoto ko janggo midi aljuma ha fayanma ale ɗo so jomiraɗo hoddiri nde yimɓeɓe mbawata rentade no fewi ɗannotoɓe Air Sénégal oɗo saaha taw ko yahoɓe toon to Casablanca ha fayanma
tonto Barcelona ma beltono fewi caggal nde ɓe gudditi lawol ɗannugala ngol lawol ɗannugal fuɗɗoto ko ñande 16 nduɗa hen leru ndu gonden kala yontere laabi tati hakkunde Dakar kame Casablanca ha fayanma tonto Barcelona kala yontere maɓe dañ hen laabi tati taw ko vol maɓɓe wonande ɓen ɗannotoɓe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie Sahara Média ɓe kolliti wonande ɓen jangoɓe e duɗe leydi Mauritanie hanki yo gay maɓe moɓodiri to yeeso galle lamorgo ngo woni galle hoorejo leydi ndi e gardugol kalfinaɗo konngol biyeteɗo El Hussein Wuld Sidi ɓe kolliti mette maɓɓe oɗo saaha mo gonɗen kene wona joni duuɓi tati ko laamu leydi Mauritanie taƴi kuuɗal wonande kala tan janngowo dañƴo duuɓi 25 hay sa heeɓi baccalauréat ma a yahata toon to université woni duɗal jaaɓi hatirdigal Mauritanie jeeyi sababu hanke ɓe kolliti kene wona temedde jeegomo keɓɗo baccalauréat mum nana jooɗi gurdam mum ne herƴinire ndani tene wonko fonno wonde koko haɗa janngude ɓe erima hoorejo leydi ndi nde wawata walludeɓe nde ɓen kala mbawata winde tede beele dutto e juuɗe janguirɗe ɗe jaaɓi hattirɗe leydi Mauritanie to Mauritanie keɗora joni janguinoɓe taweteɓe to nafsata moɓodiri gam hollirde mette mabɓe yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko jaagoɗɗo kalfinaɗo jangde nde accitta golle mum ko ɓuuri yawde e yaccade so en garti ko fate banggue commentaire Sidi Wuld Salema kam halfina konngol laamu caggal batu jaagoɗe hanki o arti e kuulal hirto lelo ngal couvre feu oɗo sa usta ngal e nder leydi Mauritanie ɗon ɗo wonno 20h wattama oɗo saha mo gonɗen pecce jamma woni minuit ɗum noon o holliti wona ñawo ene gasi e leydi Mauritanie ala tagi ɗum dirtinede ko ha ɓen liggotoɓe yoga e nokkuji men mbawa liggade taw kadi ɓen hootoɓe mbawa heɓade hodde galleji men taw ala ɓitto e ustude ɓittodiral e booli nokshata ko wona ɗum ko arti e ɓen liggotoɓe to kaggulaɗe Mauritanie beele kadi mbawa tigui liggade golle mumen kono o jokki hande yimɓe ndento no feewi gam haɗade oɗo saaha wen peƴƴede tataɓire hono no ɗimmire nde artirno e nder leydi Mauritanie kono oɗo saaha mo goni o holliti gueɗe ɗe kala ene goni e contrôle ha joni koye Mauritanie keddorɗen ma en kaal jagorɗo kalfinaɗo taaridi mo leydi Mauritanie caggal nde haaɗi guertoɗe taweteɗe Sénégal nadde to Mauritanie gam teskede guertoɗe ne dañño ñaw goto taweteɗo e mumen oɗo saaha mo gonin ko Algérie teski guertoɗe mumen ko ñawɗe woni hen jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo taaridi mo leydi Mauritanie uddi kerol mum wi hay guertogal gotal natatan gam jogade tambade kisal e ndenka ɓiɓɓe leydi ndi ha diwa oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue jaydi yankagal tambiɓe audiovisuel leydi Mauritanie e gaddugol biyeteɗo Hussein Wuld Meddu taw kadi ko habba ɓe kolliti hanki maɓe mbat heblo jonte ɗiɗi taw ko heblo jaydiyankagal ɓeto mumen taw ko ɓeto moƴƴo no feewi beele kadi jomumen ɓuura garɗude so tawi ene cakta e golle mumen e mbaadi potal kame peewal ɗum noon koye public et privé kala gollotoɓe taw ko jaydiyankoɓe ma jeeye e nder ɗiɗon hebloji Al Akhbar police holliti nangi yimɓe nayo toon to Bassikno taw koye Canberra doga molto en malinaɓe moltiɓe toon to leydi Mauritanie caggal ɓen waɗoɓe toon trafic aji ko fate banggue kayitaji ne pewnana yimɓe kayitaji jibinande leydi ndi ne pewnana woni hen kadi kayitaji refusé ji taw wona refusé ji taw ko hoɓɓe tan arɓe e nder leydi ndi ɓen nayo oɗo saaha ne tawe e juuɗe dadiɓe luskoji ne jokki e mabɓe so gasi ene gasa ɓe ƴetta visa ji mabɓe faade to cuuɗiniɓe ko fate banggue futkoyngela kawguel duuɓi nogas Afrique eɗen gandi ko Mauritanie yuɓɓinta hikka ɗum jeeyi sababu hanki jagorɗo kalfinaɗo caktowo konguɗi laamu ngu holliti oɗo saaha kaldigal ko fate banggue juɓɓingol ko fate natgol stade ɓittendi ha e kewendi kala kanko jagorɗo kalfinaɗo sukkaɗe ma o yewtit e jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli hol peeje ƴetteteɗe ɗo tan e balɗe seeɗa tan woni tan ɗo tan e balɗe ɗiɗi hol peeje ƴetteteɗe haɗen gueɗe kala mbawa rewnede lawol ko wona ɗum ko hanki laaɗi diwoje jonɗe puɗɗima jurade
tare ton to bowal laaldi wajengal nakshat ngam addude den fettoɓe oɗona baltonto nakshat kame Nouadhibou kala ngel kawgel noon fuɗɗoto ko ñande 14 lewru février nduɗo ndu gonɗen ha fenma jeegom lewru mars e fanuma arani hen musidɗo meɗen musidɗo men Oumar Dembel Diallo kame yaadiɓe goomu coftal ɓalli weltare TV kala ma on keftoy ɗum e nder kabruji coftal ɓalli ba ndaw ko horejo leydi Mali yettima subaka hande o toon to leydi Mauritanie yettima toon to Nouakchott jaɓimamo to nando makko woni Mohammeda Wuldu Cheikh Al Qazwani kanko noon ba ndaw horejo leydi Mali o arani goto ene ɗoftimo jagorɗo kalfinaɗo koniyankagala ene wondi e jagorɗe ɗiɗi goɗɗe kame sete timmuɗo jillu ñalawma goto taw ko jillu kaldigal kam e jokkere ɗam e golle kala sifti noon leydi Mauritanie nde Mali dañi caɗele ko fati e banggue pollugol horejo leydi ndi woni kuddata leydi Mauritanie darima hen darde fayde fewi ha tente jagorɗo mum kalfinaɗo hakkunde leyɗele woni Ismaila Wuldu Cheikh Ahmed waɗi hen jilluji mawɗi no fewi ha joni koye Mali keddorɗen yuwaru biftama toon gardiɗo wuuro yuwaru taw gardiɗo wuuro wiyetengo mbarandu noon ne wona kiloji jeeɗiɗi hakkunde mum e yuwaru kame denanoɗo gese maaro taweteɗe toon to mbarandu ɗen tigui bifta ɗiɗo kono haɗa ɗo gonen andaka taw holtoɓe nawaɓe e rima laamu ngu ndi wata wallude beele yimɓe mabɓe jiite kiidal ngol woni goo jaɓɓade batu jonde ɗum ko hanki wanno jonde ne jokki ha hande taw ko sifande Alger hitande ujunnaji 215 jam kaldigal nde artata hakkunde ɓiɓɓe leydi ha tenti toon to mayel Joliba beele jam duumil nde wata artuto ngal kaldigal on ne jokki e tawtorede ardiɓe hoɓelen taweteɓe toon to kiidal kame laamu ngu Bamako kame yoga e pelle tawtoro noon ndeɗon sifande nde Mali wonata goto wasa sertude nden sifanima en jokku so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde énergie ko fati banggue coupe Bamako ɗum kalaten ko ɓoyata jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue kuɓɓam woni pétrole biteɗo Lamina Seydou Traoré o holliti maw ummin hare mawde no fewi faade sosoɓe kame liliɓe camcamɓe kala nden hare noon teskama sosoɓe hewɓe taweteɓe nder leydi Mali ha tente Bamako joɓata courant kewi tan ko wujjude ɓoggi courant gubba gona e huɓɓude courant mumen o holliti hitande ujunnaji 220 ha fermaɗo jeeyi sababu Mali wasi kene fota wonde 75 milliards copreje francs CFA taw ko facturaji ponnoɗi yoɓede wonti ko guyka ɗum noon ɗo tan e balɗe seeɗa kala kam gujjinoɗo ɓoggol en rewni nder leydi walla dow walla ko wawi wonde kala yo heɓo kam combat makko musɗo no fewi tene kala jaggaɗo e wiidemo koko fawete ko satti leydi Mali watti jeeɓiri e nder Afrique banggue hirnangue taw ko mbuñaari e wiide cimtol ɓen tambiɓe ko fati banggue yurnitade leyɗele kewɗe mbuñaari kene wona 160 leydi e nder windere nde kala Afrique 54 kono to banggue hirnangue leyɗele Afrique ko Mali watti leydi joyɓiri leydi gadidi hewde mbuñaari e nder wonande Afrique banggue hirnangue ko Guinée Bissau rewi hen ko Nigéria rewi hen ko Guinée Conakry Libéria Togo Mali watti joyɓiri e wiide ndeɗon limore sen wi to leydi Mali paɗen ko to leydi Gambie jagorɗo kalfinaɗo taaridi mo leydi Gambie holliti wonande oɗo saami ngoni ɓe nangi kene fotta wonde no gase ɗiɗi contenaire taw woni hen ko leɗɗe boɗeje guittaɗe toon to Casamance kene fotta wonde 4 peecal taw ko peece leɗɗe taw ko dottade nangama ne waɗa hen ɗum noon oɗo saha dognannoɗo ɗin werlaji kañum ne wiyama teɓ caggal nde Sénégal tumno Banjul e kala saaha ne merno ene waɗa trafic gam leɗɗe Sénégal nawede jeeyi sababu oɗo saha mo goni leydi Mali e leydi Gambie kañum ne darima gam habtade ɗeɗon e gueɗe sifti noon e kala saaha leɗɗe guitteteɗe Casamance ne kewi dottede nawe toon to kaggulaɗe mo Banjul faye toon to Chine ɗum woni ko Sénégal yiɗi waddude jungo e fawde leydi Gambie gam haɓade ɗeɗon gueɗe to Guinée Conakry jillu Liège Madabio woni hoorejo leydi Sierra Leone ɗum jogori wadde ko ñande 15 ndiɗo hen lewru jeet sababu noon ko caggal nde Alpha Condé itti setimum timmuɗo yontere yawtunde neli ɗum toon to Sierra Leone ko fate banggue udditgol keerol hakkude leydi Guinée kam e Sierra Leone ko wala ɗum ko jokkodiral koniyankagal kam e jokkodiral
caktugol kabruji ngam ittude herjo e ittude kumpa gono hakkunde leyɗele ɗe ɗum jeeta sababu jillu horejo leydi Sierra Leone tan to leydi Guinée ngam jokkodiral hakkunde ɗen leyɗele siftinde ona leydi Guinée gila tan sumgoji mabɓe jawtuɗi ɓe guddino keeri hakkunde mabɓe e leyɗele mabɓe ko wayno Guinée Bissau nonne kadi ha fayenma to Sénégal kam e Sierra Leone kono Sierra Leone oɗo saha ɓe goni koye peeje yidde uddide to togo gouvernement leydi ndi woni forme Yasimbe ko horejo leydi ndi o ɓeydi mbenka e kisal tekkinde banggue hirnangue nokku biyeɗo kunjori ko nokku mantine no fewi ɓe toon mbenka kisal neli toon konin koɓe yonɓe no fewi oɗo saha ngam habtade yoga ko fate banggue ko haala wonande seɓɓitiɗo ɓe Al-Qaïda ne ɓuuri teskede oɗo saha e Afrique a banggue hirnangue to Burkina Faso gendarme goto wasi fittano mum e nokku biyeteɗo o woni tawi nder commune mo Kome ɗum noon jeeyi sababu ko fiyande wande e poste gendarme tawete toon to Owo taw kadi ko joguitiɓe armeji jani e mabɓe e wiide kalfinaɗo konngol ɓen koninkoɓe biyeteɗo Ousseynou Tamboura o holliti koninke goto mo hinde gendarme wasi hen a fittandu mo Burkina Faso horejo leydi mabɓe hocci laana mum ndiwawa hanki yaɓani to Bruxelles kono hanki wadañi joɗoɗaɗe horejo leydi France woni Emmanuel Macron ngam yewtidde ko fate banggue dossier ji jogorɗi udditede toon to jamina woni toon to jamina lamorgo leydi Tchad jonde jogorde waɗe taw ko jonde G5 Sahel leyɗele joyi denduɗe woni Mauritanie Mali Niger Burkina Faso Tchad nden jonde jogori wadde ko altina paɗoɗo hen o toon to jamina woni Tchad caggal jonde wannode hitande yawtunde toon to paw leydi France maɓe gatɗen toɓɓe ngam yurnitade ɗo saha mo goɗen ko fati e nden kay kisal G5 Sahel kam e ɓamtare mum kala holɗo yarata oɗo saha mo goɗen ɗum jeeyi sababu leydi Tchad ene heɓo jaɓɓade altina paɗo hen lamɓe jeeyaɓe G5 Sahel kam e leydi France horejo leydi mum kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi kame jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankagala mo leydi France Guinée e Cotoyala laaɗe ɗiɗi ko ɗe tigui bifta e wiide jagorɗo kalfinaɗo ɗon fannu to golfe de Guinée wonande laana taw ko laana chinois awanno kayne wondi kadi e laana gotka hutoto ko fate banggue carburant taw koye gollorgal biyetengal Total kono andaka taw holtoɗe nawa caggal ko worɓe joguitiɓe armeji biftiɓe ɗon laaɗe sen wi toon to leydi Guinée koto Congo paɗeno candidat ji jeetati ƴamoɓe lefol laamu jogorɓe foɗodirde oɗo hen biyeteɗo Denis Sassou Nguesso taw kadi ko ƴamtowo lefol laamu baɗɗo lefol laamu kene ɗo tan e nogas e goo jafɗon lewru mars ko nden ɓe jogori wadde kawge ko nden ɓe jogori yaade ƴamoyde lefol laamu e nder leydi ndi ko wonde kala cetal tammi ngal sungoji ma artu hen ngam yurnita ɗiɗo landaji jeetati so tawi ɗereji mabɓe ne ndewi lawol to France cumu musto waɗi subaka hande o 5e étage taw kadi ganduɗa koye 11e arrondissement parisien yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen nayo gañi men ɗiɗo ko gañande muste ne fewi to bawol laaɗi diwoje ngal Arabie Saoudite bitegal Dabha ne tawi nder leydi ndi laana ndi o kan tigui bomba toon hanki taw bombi ɗum ko robel mo utsi ɓene kadi kolliti kañumen tigui bombi kaɗon laana toon to Turki koninkoɓe tato turkinaɓe mbasi pittali mumen ɗum noon ko hedde kerol hakkude leydi Turki kame Irak ɗum noon ɓe pelɓodiri koye fedde ɓe pelɓodiri koye combattant en taw ko harbiyankoɓe Kurdistan en nden haare noon yoɓima pittali tati walla mbiyen pittali tati taw ko koninkoɓe ɓe leydi Turki e wiide laamu Ankara caggal nde ɓe guitti kene fota wonde caggal nde ɓe guitti kene fota wonde konin koɓe yonɓe ɓe neldi ɗumen toon gam sembolinde nden ka e kisal leyɗele mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranena